Musidɓe, e hendike ɗo audio ko musidɓe meɗen yewti fii ko fewndi kon ka meɗen Lagine, musidɓe julɓe. E hendike audio wondema mawɓe ɓen Kankan ɓe waɗi réunion, ɓe yewti fii laamu ngun wata iwu e junngo maɓɓe. Toujours hiɗen anndi mawɓe Kankan ɓen ko wowtuɓe ɗi piiji ɗon, musidɓe julɓe. Haray ɓe waɗi on réunion ɗon, haray ɓe fotti, haray ko ɓe yewtude Général Mamadi Doumbouya fii wata laamu ngun iwu e junngo maɓɓe kamɓe Kankan, walla kamɓe e yinko on, kamɓe Maninkaaɓe, musidɓe julɓe. Ko ɗum addi, selon no humpitorɗe non, ɓay ɓe yewtiri non, ɓe haaldi, ɓe fotti jooni, yo ɓe ndaaru feere no ɓe ƴettira laamu ngun, ɓe watta e junngo o neɗɗo polon palanjo, neɗɗo mo feewa, neɗɗo mo hiɗana Gine avantage, neɗɗo mo hiɗana Gine hay e fus sina ko hiɗanɗo hoore muɗum, neɗɗo wonduɗo etniyaagal, o mo ɓe noddita ɗo Lansana Kouyaté, musidɓe julɓe. Eɗen anndi noon Lansana Kouyaté ɓooyi o alaa ka leydi Lagine. Hari o alaa ka leydi, tawde o heɓi espoir wondema wo o jonnete leydi ndin. En hii o arti ɗe balɗe yawtuɗe ɗo, musidɓe julɓe. Haray ko ɗum nanɗen, en anndaa ko goonga walla na goonga, kono haray ko on information nanɗen. E ko musidɓe meɗen kadi woni ko yewti ɗum ɗo, musidɓe. E min haalani on, Mamadi waawata posude candidat Lagine, o laamo Lagine. Ɗum waawata marsude, musidɓe. Wonaa ko yawti Gabon kon yawtata Lagine ɗo, musidɓe julɓe. Wonaa ko waɗi Tchad kon waɗata Lagine ɗo. Wonaa ko waɗi Niger ko waɗata Lagine ɗo. Jamais ɗum ɗo waawata marsude Lagine ɗo han, musidɓe. Ko ɗum waɗi hiɓe paniki kamɓe tigi, kamɓe tigi ɓe anndi Mamadi waawata posde ɗo candidat o laamo. Ko ɗum waɗi sa'i mawɓe Fuuta ɓe o nodditi réunion, ɓe nodditi réunion yo ɓe yewtu, ɓe ndaara ko hombo waawata ardaade leydi ndin. Ko hombo waawata remplacereede Mamadi Doumbouya? Ko parce que ɓe anndi Mamadi waawata ardaade ndi leydi, musidɓe julɓe. Musidɓe, haray ko mi yewtata ɗo kon, ko en ɓurtu wakkilaade, ko en ɓurtu daraade. Président Cellou, militant, responsable ɓen ka parti, Guinéen ɓe faalaaɓe ɓe leydi ndi fof yo moƴƴu, ko torɗen ɓe ko yo ɓurtu daraade, ɓe wakkilo. Ko hannde laamu koko ciwletee. Laamu koko ciwletee. Gooto accanta goɗɗo laamu. Gooto accanta goɗɗo laamu. Parce que hay ko leyɗe ka wona wiyete ɗon ko démocratie, ko fii feere alaa ɓe woni jaɓirde o ɓe lontondira ka laamu. Ko fii feere alaa. Parce que sen ndaari wonno Macky Sall, kanko e Sonko ɗo, honno Diomaye Faye. Eɗen anndi way ko démocratie ɓe nanndintini, kono eɗen anndi ko parce que feere alaa, musidɓe. Leyɗe bus sen ndaari ɗum ɗo kono, on faami. Donc haray ko en daro président Cellou, e responsable ɓe fof ko ɓurtu daraade, enen kadi kutta kuttu ndaaren ko honno waawata marsirde. Parce que hannde Lagine ka fewndi ɗo, en habbaaki ɗo démocratie, en habbaaki ɗo élection ji laaɓuɗi yo waɗu ɗo, laamu ngun ɓe ƴetta ɓe jonna leydi ndin votana ɗon, en habbaaki ɗum no waɗi. En habbaaki ɗum no waɗi. Ko ɗum waɗi haray enen kadi ɗen duwa ƴettude stratégie ji goo, hay si tawi woni ko honno, hay si sonja waɗay, hay si goɗɗum goo waɗay, kono ko fokke ɗum ɗo rewen e ɗum ɗon si waawen hendaade ndi leydi. En waawata hendaade leydi ndi sonjaaji goɗɗi goo ɗi en sikkaani waɗaani, musidɓe julɓe. Ko ɗum haray ko annitinten ɗo kamɓe e mawɓe Kankan ɓe, hiɓe tawa wonɓe e bonnude ndi leydi. Hiɓe tawa wonɓe e bonnude ndi leydi, parce que hannde mawɓe ko duwaaɓe fonnude jamaa on fop, ko ɗum ɗo woni mawɗo. Mawɗo e lanɗo, ɓee ɗo ko duwaaɓe jogaade huunde moƴƴunde e honno e jooma ganndal. Woni ko annasara, woni ko Qur'an, ko duwaaɓe jogaade huunde moƴƴunde, huunde duwaande ƴetteede exemple e muɗum, musidɓe julɓe. Si tawi no woni ɓee mawɓe ɗo haa jooni ko wiigol laamu ngun ko menen ka, ɗum ɗo fof ko waɗi ko anga peppal Guinéen. Sa'i mawɓe Kankan no waɗa si hara laamu ngun ɗum ko ɓiɗɗo maɓɓe ni mo ɓe jibini, ko anga peppal Guinéen. Si wonaa ɗum ɓee ɗo ko duwaaɓe donkineede ni. Ko duwaaɓe donkineede ni, ɓe anndine leydi ndin ko hawtaandi, wonaa be maɓɓe sincindi leydi. Ko duwaaɓe lancine, duwaaɓe accineede ɗi piiji, musidɓe julɓe. Ko mbay Guinéen fop feppa, ko ɗum warta ɗi piiji ɗo. Allah faw en jam, partage vidéo on. Yo Allah lammina en président Cellou Dalein Diallo, yo Allah ittu tooña ɗengal leydi ndi. Tooñaaɓe jogaaɓe, yo Allah yaltiɓe ka ɓe jogaa ɗon. En torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah tabintin nunɗal e peewal e leydi ndi. Yo Allah lamminan en Cellou Dalein Diallo, ɓe waawa sansde ndi leydi. En torki Allah subhanahu wa taala, on jaaraama, partage vidéo, yimɓe bo siyamo.